Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV bisimilla moon roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e huccidde e moon e kala saaha noon kadi min dañiri weltare e huccidde e moon e oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jittake e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha ɗo goro saw holluden caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo addande on ko ɓuuri tentude jayndeli ɗi ina jeeya hande e match mo ganduɗa ina daña hakkude Sénégal e Malawi mamin gari hen kono kadi banggue dawrugol konnguɗi Aliou Sall suuti fanude Ousmane Sonko nani e nder jayndeli ɗi kañumne mon dañ kadi goɗɗum ko ganduɗa nani e nder jayndeli meɗen ha tengti e tan kaɓirde ganda tettama ɗo e nder leydi meɗen ɗum noon en batta sona udditirde jayde Le Soleil e oɗo subaka hande kañum tan dawri ko arde e tan match poɗɗo dañde hakkude Sénégal e Malawi ɗum noon ko hande dañata e kikiɗe he so saga waktuji 16 yoni mbiyen 4 heures e ñalawma he ko nden oɗon match dañata ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko kanko Aliou Cissé wi ko amo hooli sukaɓe makko ha joni tan kanko gardiɗo Malawi o kanko ne gardiɗo ɓeɗon sukaɓe o darima tan kanko gam wiide kala koɓe poti wadde maɓe mbaɗɗum e darde mabɓe no hannirta ni ha koɓe jiiɗi koɓe daña ɗum woni a folde Sénégal ɗum noon sikkaka so baroɗe men ɗe ina jaɓa ɗum ha joni tan garen e banggal ha joni ngal ɗon banggal ganduɗa kañum woni coftal ɓalli keddoto ɗen Edouard Mendy woni meilleur gardien ɗum noon woni trophée best o ko kanko heeɓi ɗum noon ko titode ganduɗa Sénégal fo ina dañi hen weltare wiide tan yo jogoro jaam ha joni garen e jayde l'observateur e oɗo subaka talata hande kañum dawri tan ko wiide baroɗe meɗen ɗe aɓeni oɗo saaha tan yiiloyo ko ganduɗa ko kañum woni lance flamme ɓe mbi opération lance flamme ɓe inniri ɗum ɓe mbi Edouard Mendy noon nani oɗo saaha tan waɗa tan mawninde the best mo ganduɗa heeɓi ɗum woni meilleur gardien kanko tan ha joni ɓe wi koɗo banggue ganduɗa kañum woni ko totta woni tan yette trophée the best o omo fadanno ɗum saabu o waɗi ko o foti noon Ousmane Sonko kañum tan ha joni nani campagne muɗum e suutude konngude fanude tan eɓe ganda ko kamɓe goni luldiɓe ɓe kanko noon ko e candidat e Yewwi Askan Wi o jeeya kanko Ousmane Sonko ha joni tan o darima gam wiide ala ko hulata saabu mo andi ha yeeso ko lawol ɓe mbi ha joni e nde ɗo jayde ganda kañum woni l'observateur ɓe gari tan e sénégalais ji ganduɗa yete kamɓe banggal ƴewde walla mbiyane ko way noon aɓe tan dillita hen ɗum noon woni koɓe kaali kamɓe oɗo subaka woni l'observateur garane jayde las e baroɗe men ɗe ha joni kamɓe jayde las noon ɓe gari tan ko hollidde hakkude baroɗe men ɗe e Malawi ɗum ɗon dañata tan ko hande ɓe mbi noon Sénégal ma wattu feere no jeyra e tan yahoɓe 8e de finale e kadi wadde feere ha tan joguito no feewi premier place muɗum e nder groupe mo dillata o e oɗo saaha ɓe mbi ko ganduɗa kay nani dilla ha addi waylo woni banggal tan variant omicron o ɓe mbi kay ɓe ƴewtidima dañɓe ɗum ɓe ina heewi kadi dañde deedi dogoji ko hen jeeya ha joni mo dogani haydara woni tan gonɗo ne yiilo hoore Dakar woni Abdoulaye Diouf Sarr e wiide makko tan oɗo saaha kala ko foti wadde amana waɗa ɗum gam tan hebde ko wayni woni hoore mairie mo Dakar caggal ɗum garene jayde quotidien le quotidien kañum e oɗo subaka talata hande ha joni ari tan koye baroɗe men ɗe hollide Aliou Cissé ina dari natal muɗum jiyoton e widema tan kanko Aliou Cissé amo hooli baroɗe makko ko ɗum saabi noon kala ko foti wadde ma waɗ ɗum kono heddota ko hen caggal ɗum ko hande wonata so waktuji 4 yoni e kikiɗe he hakkude Sénégal e Malawi wonata goɗɗo mo ganduɗa kay woppitama ha wawi ɗannade woni Alpha Condé ɓe mbi noon o fayi ko to Abou Dhabi nde o ummi leydi makko Guinée
caggal ɗum garen tan e vox populi noon ari tan e ko ganduɗa ko kañum fay ha joni e banggal coftal ɓalli ngal ɗon mon ji natal Aliou Cissé kañum newi tan wonani neɗɗo tiɗɗo hoore kala ko ganduɗa haalama ma o wat ɗum ha Sénégal naɓe pawa hen guite wadde noon e match o ko foti wadde ko fo mawo wat ɗum yete ngal ɗon banggal noon woni konngudi makko ha joni tan konngudi mawɗo Malick Mbaye kañum ne ma tawi hen saabu o wi tan Benno Bokk Yakar ko yiɗi ko ma heɓ ɗum kanko haali noon ɗiɗon konngudi kanko oɗo ɓiɗɗo gorko ha joni tan ɓe mbi Abdoulaye Diouf Sarr yeehi e tan sutanoɓe walla mbiyen kamɓe ambulance ji yeeyoɓe toon to diwan mo ganduɗa ko kañum woni yette Sandaga o haalde moɓɓe noon kono ɓe tottimo hoore saabu ɓeɗon ɓe mbi tan ko tikkannoɓe gonnoɗo maire mo Dakar o woni Halifa Sall caggal nde ittunoɓe toon ɗum e duuɓi ɓennudi Diaynde Stade kañum ne ari ha joni tan e konngudi Aliou Cissé e gongdinde ɗum tawde o wi ko mawo ruttin Sadio Mané e banggue o walla mbiyen mawo naw ɗum e côté ji ganduɗa ko hen ɓuuri wawrude kono noon ha joni omo sikki tan kanko Edouard Mendy e kadi biyeteɗo Nampalis kamɓe maɓe mbaw kadi dartade e tan koɓe toɓe ɓuuri wawirde ɗo ha joni kadi ɓurɗo wawde ha mantini ha hollita woni tan ko ganduɗa kañum woni the best tottaɗo Edouard Mendy ɗum ɗon noon woni weltare makko o wi tan amona ƴetta ɗum ɗo amo fawa ɗum e juuɗe coéquipe ji makko woni tan ɓe o jiiɗi liggeyɓe foof amona ƴetta kay oɗo trophée amo totta ɓe ɗum teddugal caggal ɗum garene konngudi Mamadou Amadou Ly kanko noon wonno ko ancien conseiller mo Abdou Diouf o sutti konngudi noon fanude tan galleji liggorɗe ɗi wiide yete galleji liggorɗe kewɗi hande tagui ɗum yande ko mbuñaari dillata toon eko way noon kanko noon gardinoɗo PDG o wino tan yo losko waɗe e ɗiɗo galleji liggorɗe ɗum noon wonata ko ganduɗa ko kañum ɓurata nawrude ɗum yeeso te ko heewi ma ande hen gandanɗo kadi ha haali woni Aliou Sall kanko noon o wi tan Ousmane Sonko ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo kewɗo fitinaji e saaha foof ko ɗum ƴewtinda e makko kono noon kanko ko foti wadde ngar bangal mo wat ɗum saabu Ousmane Sonko ñande fof nana ƴetta jeygol ana wukkita ɗum e dow makko ko yiita kay ko faye jeyli walla ko wawi addude jeyli woni kay ɗeɗo kaɓirɗe jiitaɗe walla nanggaɗe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ko douane mo Dakar waɗi oɗon liggey mantiniɗo ɗo e port mo Dakar ha joni les échos ari tan oɗo ɓiɗɗo debbo kañum mo tan basɗo fittando mum toon to ganduɗa kañum woni Meuse to toon noon woni ko to diwan mo ganduɗa ete kañum woni Belgique oɗo ɓiɗɗo debbo wasi fittanu makko ɓe guila go lewru janvier wonno ɓe mbi tan Sénégal naɓe wonɓe toon ɓe noon koɓe tini ɗum ko ɓooyani kanko o yiita koye ɗeɗon diƴƴe oɗo ɓiɗɗo debbo Ousmane Sonko noon ɓe mbi kanko Aliou Sall o suuti konngudi fadde makko o wi tan o dari ko darde Hitler saabu ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo mettuɗo wondude wiɓe kay Bamba Fall kañum jeeya koye politique ɓoyɗo o woni kay Cheikh Ba bonɗo candidat Benno Bokk Yakar toon to diwan mo Médina o wi tan yoɓe cuutu Bamba Fall ɓe itta ɗum ɗon saabu ko o jeeya koye école aji ɓoyɗi ɗi uddiren Diaynde Libération noon oɗo subaka ari tan koko kalɗen joni woni kaɓirɗe nanggaɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon wonno tan koye oɗo bato mawɗo biyeteɗo Eolika oɗon noon ummino ko toon to banggue Guyane toon ummino fayga e Dakar ina loowi noon kaɓirɗeji ganduɗa so waɗama e hayma ina tolni milliard uji 3 e koppareje CFA ɗum ɗon ne nan tan wonɓe ganduɗa pawama hen juuɗe enquête o noon nana udditi ha joni gam tan wawde andude ko wayni holko addi ɗum ha yettiɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum uddata roɓɓindu jayndeli meɗen en batta sona uddidde eɓɓore wonde ngal ɗo ndeɗon eɓɓore noon ko kañum woni tan ha joni banggue kañum woni ha joni banggue gueɗe rendo ko hen gareten joni
non tigi bange gede rendo gareten ade balde non iniya ciow mo ganda heewi e won bange woni hakkunde tan Mbathio Ndiaye probléme mudum e tan cergal mudum do e nder leydi meden dum donne nani réseaux sociaux ji sari ha heewi ko hen gareten e odo subaka nane nder jaynde l'observateur hakkunde moko tan e sehil moko wala mbiyen gonnodo sehil moko ine notoroy inde Dabay kambe dido be non mataw tan gaddañi ciow hakkunde mabbe addi dum ko cergal Mbathio Ndiaye mo ganda ine dilla e bangal nalankagal ngamri walla mbiyen tan e ko jimi e ko way non mo woni non kadi debbo kadi keptinado to bangal showbiz kanko odo biddo debbo biyetedo Dabay fof mataw non haala mo be kambe do o surti haaluji ha yetti do ganduda ni fotano o yettade don sabu hande wadobe suivre réseaux sociaux ji fo ji kaado haala no way yete yajde no way addude ko ganduda yete fotano yettade don sabo sernabe innitama hen bebe ganda kambe ngoni ustasuji innitama hen wodbe innitama hen be ganduda Allah andi so koy haala ka jeya Allah andi jeyaka hen tengti non haye bangal yetti e bange debbati gorkati en sabu won suutube hen kongodi mumen hande badono Omzozozo goto foni andi ko debbati gorkati mo ganduda kanyum suudani hoore mudum hay lawol gotol suuti non kongodi Senegal walla won hen mabbe walla dillobe hen badono hande oustaz Pape An innita hen badono yete Job Has kanyum ne innita hen wiede ko resnobe Mbathio wonde mbiyen ko wadnobe takku suuf non hande ko jamano o koko kewi e do e nder leydi meden Senegal woni resobe resde les tawa ala tinowo koreji gorko tinata ko yoga hene koreji debbo tinata wona ko ganda dal wiette koy suudoru dum don non hande kanko wone mobbe non yaltube yeddi ha laabi cer mi ma nja e lawol ha ko wayni wawa lerde ande tan ko wiyete bone surtat kadi koko ganduda yete hatta tan e neddo goto sabu so jewtindama cergal odo biddo debbo ha halluji di yettido hande ne wawno wasde yettade don sabu hande dewgal ina dagi kono cergal kadi ina dagi hay so tay koko ganda hay goto yida dum hay jomiraado jom bawdo yida ko faye bange cergal hande ko wayni dañi surti haalaluji wiyama Mbathio Ndiaye ak jom galle mudum mbaddi kanko odo biddo debbo Dabay o wadi vocaluji ganduda o yaltini dum hawo inniti hen odon ni reseteno dewle ganda hay goto tinata won wiyannobe ina dessa dum kadi kono so jehi ha boyi doccito hen dum don fof non hande suuti kanko Omzozozo o mo ganda kanko ko debbati gorkati suuti kongudi faanude dum e wiide kaari ndesino kaari tawa hay goto tinano hande addi ko ganda abene plantuje yaade lawol ko woni hen gonga ko wonani hen gonga fo ma ande sabu wonbe ganduda hande be poti yaade huccide e bange lawol ha ko buri lerde fo ande hen kala ko ganda non hande lerane koye modon odon bawi kadi namdetade dum e commentaire uji kono kadi haggilantagal modon ene sohla kadi bange commentaire uji sabu fe diveraji baadi ni ne wawi wasde dillinde leydi ndi walla kadi wondo wawi wasde yettade hande sabu ko neddo mo ganda resanoma serama goto fo ne wawi resede dewgal jogi tan ko fittando do haadi fof ko don tan haadata ko nyaagaade Allah tan goto fo e dewgal mudum ya taw ko fittando ganda ina juuta balde ko dum tan nyaagete ina wawno non wasde dillinde ne wawno wasde yettade do yettido hande ha surtude be ganduda haajuji mumen ngala hen de kongodi ciute kongodi bondi ciute fawe dow mumen hande ha heddo goto fo ina ƴeewa sutura odon walla ni wiya odo est ce que ko haala ko gonga walla wana gonga sabu so gagnoma nane ma ko boni tan wiyata ko dum ko gonga ko di kongodi guddeten robbindu jayndeli meden tottude wonadi jango sallahu lamdo jabi bani man debbo Aissata Ndiaye wonno hedano ene bangal caméra ko Mansour Sow alias Thiat e wondude Ibrahima Thiombane e Oumar Ba.